gonga to bangi josndirelma e gorko mo dane leñol baba baydimal ala do nawani inde Abdoulaye Elimane ja kalaaju e der windarande mbele josndirelma e baba mal ko dubi dido walla ala josndirelma e baba baydimal ko adi Abdoulaye Elimane ja kalaaju o mo wona kalaaju tigirigo walla la eh bon baba kam mede sikki adun fon setti ci la gala men ko yidde sab yalla won don kadi mi yidi mo kanko gila min wonan haydar mi woni élève étudiant yo fon ngandir kam be ngurdunomi to lycée université ko baba ran ke dornomi donc ko yidde tan de Allah wadi kanko ne de Allah wadi kadi ittiri wirna hakkunda men o yidi kam no feewi o wala kam teddule kewde donc hade dum fof ari ha wuro wala dum blousage fleuve donc yidde won don kadi min badi partager won vision woni yidde fourande yidde développement four donc yidbe mojjube donc andude ko woni mais c'est que une vraie rage min badi partager ko heddi ko non ko yanten ko fof maro ko ko yidde hakkuna men maro dum tagi jimrindi wono yetti ko non ko woni les ko buri tiddi donc voilà futan ko be hewbe namdo ha tinkdu no office o yalti ko namdangal ko ngal gotal hol ko Abdoulaye Elimane Dia wadani dande lenyo ay bo dum ko messe ko mbi ma minanni min de babmal yimar première fois jimrindi mimitinanni ko merci ko won concert mo joyino mino jodim do mino yimbe ho tindidum o meda halandim woni kam goldon jiko widam kam ala ko ala ko ni don sabu ne do woni morso ha yimima ko der sen tindadum adan no wana hunde wana ala ko barami baba do yimar kam donc vraiment ko min mbiyumi ni ko yidde sab yalla ene wada tan mar ko alla wadi sudon donc alla ko badal mi bi hawo yimi kam mais amen badi partager woni valeur aji to mbiyum ma min amen partager valeur am badi tade pulago yidde furan ko be ene baro dum yiyam dum yiyam dum tawo yimi dum ka so yimi kam wana min tan yimi yimi mi sikko exemple on itir kam o yimi ko an Souleymane o yimi ko barko o yimi ko chay jabi o yimi ko ene fof donc ko fof yo yur hor mi ngol jibol sahidi mo son ko kidda single bamal mo yimi Abdoulaye Elimane Dia kalaajo hol ko wonma so hala Allah nyande première fois de kedimi dum dum kam me gonkal me bandam do jad soal Allah sabu wona ko yimi kam ko ko non jimrinde ni yurmini gonga jimrinde kadi ko duwaw kadi sa yi ummi ke bernde alle sago bernam hecciide hen gonga dum kam vraiment soal Allah hen saaji ni mi hulani hedaade morso wonno quand même ko anni yo yini mirdum gonga ko yiddo yini bernde kadi ko berndo yini gonga voilà